En peccanooma, en njehii haa en paamii ken feccanooɓe. En mbiyaama ko en tukuloor en. En mbiyaama ko en haalpulaar en. En mbiyaama ko en fulɓe. En mbiyaama ko en joom en pulaar en. Allah na anndi ken fulɓe. Allah na anndi ko en haalpulaar en. Allah na anndi ko en joom en pulaar. Kono Allah na anndi en ngonaa tukuloor en kam. Tukuloor, en mbaawaa nootaade innde tuuk, tawa ko loro tan wonanta men heen, en ngonaa tukuloor en. Kala neɗɗo mbo haqqille mum yehi haa wii kañum ko tukuloor, nodda nooti, oɗo kay wonaa e men jeyaa, wonaa pullo. Haalpulaar ko pullo, sabu ko pulaar, ko haalata pulaar ko ɓii pullo. Haalpulaar e joom pulaar, ɓee ɗo kay ko ɓe ngoni fulɓe. Banndiraaɓam, sukaaɓe MEEF, e wune arii de. Wune arii de. Hooreejo MEEF Seydi Soh, hooreejo hannde keso o. A hawriti e wune mawɗo, de Allah hawridin ma e Malal Fulɓe heɓi heɓtineede, totteede. Malal Fulɓe woni rajo Aali Malal, Malal Fulɓe. O heɓani en kadi rajo Malal Fulɓe. De ngarɗon, njottiɗon e rajo Fulɓe, njiiduɗon e directeur. Ha, o wiyata on kay hono foti ko njoɓoton, walla ko ɗum ɗo njoɓoton, alaa, o wiyata noon. Abdoulaye Aali Malal Diallo kay so waawno yoɓat on boom, yoɓat mon, yoɓat mon. Yoɓat mon, wiya mon bisimilla mon e ɓamtude pulaar, sabu ko donɗo ɗum, ko dono ɓamtoowo pulaar. Aali Malal Diallo ko nden darnde tan o aaɓi nden.